ma Allah turkine ma nelaado wadi ni ma nelaado wadi ni Allah turkinaani hay gorko enen turkini kawe men nelaado turkinaani hay gorto ne kanyum ko taxe enen tax dum ummaade me kalon bawno mi rewde alaado dañmi ni hay pass won radio goto mo ndiami Umar an waddo no kami won kamin kala don nanmi ko annani kam don Umar do am dañe ey kay am dañe kala dum no ndiami ton nyalawma ar radio ji mabbi di ndupo ndufa hay darbe ndanyata hen micro ji mabbi nyifa gila e mawbe wana sukabe tan de gila e mawbe mawbe bi mami lelo e canapé ji mumen boyani do hen ko kalen mi do ko min kala ko mbada halimi haltani ko boyi waddat boyani haydara mawdo kellifaado Umar Doro ene musien ene musi min mi nani hen hunde fof gila non e der famima mi wiyani ni jamburebe de me gila e der famima tan sa naate media tan haydara la vie continue parce que Umar mi jodima jour goto an Umar mi haali ha ngoyda soudam jaltuda soudam paada balcon ada way ko bimam Umar mi natti yide hay goto mi natti nande hay goto ada hoto dan kan aha e be den kuma to ngi bida non sa jodima dubi sappo ada haale radio Umar aduna fof soutuma do wiyata ko an tan wodi Umar njododa 2 jours ah be ganda arafama be ganda kadanjo problème be ganda hen haydara a natti nande be a yetaabe a nanataabe a andatani to be kitti ha Allah wadi mi rewe radioji kewdi Umar ala haydar adande hol dañ hol wado be hen bénéficier jom radioji kambe dina bénéficier kambe tan dañata hen kambe nañata te non Umar yew be jaata jamais pourquoi be mbuzata même pas ko hakke enen woy do ko kalta ko woy ko nyaama woy ko yara woy do lela wajani en joni woy tura sem manda eh joni ada hol ko wajien té no yimbe be noddirtuma ni ko même auditeur noddo kamo noddat umu noddat ma noddat alassane saw noddat goddo e goddo e goddo e goddo donc an sa hettima mbiya odo bedo kam min nobe noddirta kam ni ko non be noddirta kari té pourtant min ko mi fan sa mabbe jon non an arobe den gadda be ganda ko dañal ko nanal te kadi taw ko gandal dañate ne mudum min ma reta gaaji debbo gaaji be rendez-vous hakkude modan e yam e windire tv e yewtere meden senegal ne